bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon en garti hannde oɗo ñalawma aset hawri ko 9 lewru décembre hitande ujunnaji 2023 habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. Guidoɗen ko toon to États-Unis toon to Maryland debbo goto ne seeka walla ne waɗa suspend sibabun won gueɗe ɗe o haali ko fati droit palestinaɓe care organisation goto toppiriɗo ko fati defandude julɓe nen porti plainte ɓe en duttade oɗon ka hande toon to Florida hono kanko joom suudu Ron DeSantis ɓiyeto keesi won konguɗi o haalno wino wonde ko omo ñaagui yimɓe ɓe foof rewɓe e mamiraɓe yo gar toon to Iowa pour vote walla noɓe mbiro wi kono arti hande wi wona ɗum wi ko yimɓe yo gar support haysino gotan toon to États-Unis ne wayno ko tumnade kadi habaruji gummiɗi toon to Maison Blanche hono kamɓe Nations Unis walla kamɓe États-Unis oɗo saha joni ɓe puɗɗi kadi jogade caɗele surtout ko voteji bannoɗo toon to Conseil de sécurité des Nations Unis ɗum noon ma ɗum wawi wallude kadi nadde habaruji men international toon to en wayno ko toon to Gaza haare wonnon toon te wayno ko résolution ponnoɗo ƴeftede hannde nanodiral ko fate en ko mbiyata cessez-le-feu toon to tako Conseil de sécurité en woni États-Unis en woni ko sali ɗum waɗi ɗum veto habaruji men international han toon to Gaza en wayno ko kamɓe Israël naɓe kamɓe kadi Hamas naɓe pelɓodiri no fewi toon to Gaza hande habaruji men international hono kanko gardiɗo leydi Niger no yeehi to Lomé ko balɗe ɗiɗi haade boto CEDEAO pour haalde ko fate sanction ngaji mabɓe habaruji men international hande toon to Mali hono dadiɓe ɓe Nations Unis neldu noon toon to Mali heddinoɓe toon to Mopti no wayno ɓe jalti base mabɓe hande toon to Ukraine hono kanko joom suudu gardiɗo leydi o wonde ko aduna o fof yo walluɓe surtout so wallaniɓe kamɓe koɓe jogoɗo mayde o wi ɗum noon ko nde caggal nde kamɓe républicain nde ɓe bloqué balle partude Ukraine ummade États-Unis ɗum woni donc titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma gartu desuji muɗum joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon habaruji meɗen guidoɗen ko toon to États-Unis e tungnade kadi ko CNN reporte debbo goto taw ko Amérique naaju kadi ko julɗo kadi ko ɓalejo ene wayno ko wawino toon to Maryland liggotono ko jangguinanoɗo école aji tokosi ko jangguinde ko mathématique e ɗum noon ne wayno ko tungnade koɓe kaali ɓe mbi wonde ko kanko debbo o suspend noon suspendima ko école mabɓe sibabude o waɗi hi e nder email makko wi wonde ko Palestine naɓe tuggi tan maayo welgo ha maayo mettugo ene wayno koko continte his e ɗum noon tungnade no haalira hono kanko gardiɗo école o walla kamɓe ardiɓe école ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko propagande o waɗi ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa ko yennude juif en e tungnade noon konguɗi ɗi ganduɗa kamɓe oɗo organisation biteɗo care koɓe kaali ɓe mbi ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa en haalde ko fati en Palestinaɓe ene poti hebde droit mumen ene poti kadi ene poti kadi wonde libre kadi bannon kanko debbo kadi o haali wi wonde ko hewɓe yimɓe hewɓe liggottoɓe makko taw ko américain ji ɓe gona julɓe jangguinoɓe toon kañumen koyemen mbaɗa phrase uji ɓurɗon wonde politique kono noon meeɗani ɗuminede meeɗani sanctionnede meeɗani kadi wiyede yo goppu ligguey mum kanko noon joni sawi kono wona balɗe 17 joni ko fadi omo suspenda e ñalawma garɗo foof omo ɓerde makko no muuso sibabude o wona e nder classe jangguinde kanko noon jangguinanno ko mathématique ko ɗum waɗi care hono care noon ko council on American Islamic relation ene wayno ko organisation toppitiɗo ga ene wallude julɓe surtout ko fati probléme uji men liggoji ɓe mbawi portude plainte ɗum noon mbi ɗum ɗo ko discrimination contre kanko oɗo debbo ko debbo julɗo kadi ko debbo ɓalejo tungnade noon e ko haala hono kamɓe école ɓe mbi wonde guila hitande ujunnaji 15 kanko debbo ko nden puɗɗi liggade toon ñande 20 novembre o haalnom ɗum ɗo hen gardiɗo école haalni no wi wonde ko kañum waɗi no ko kañum suspende ɗum noon no wirini o wi wonde ko ene wayno ko kuule no gonno ko fati haalde won gueɗe won e email aji men kono o wi hay goto meeɗani pinirede sibabu ɗum ɗon ɗum noon ene wayno ɗum ɗo fof ne jeeya ene jeeya ko kamɓe care koɓe porti plainte pour wiide ɗum ɗo ko discrimination hande toon to États-Unis hono kasi kañum woni joom suudu Ron DeSantis gouverneur mo Florida e kanko woni konguɗi ɗo yaltinomo haala e Fox News o wi omo ñaagui rewɓe e yimmira e mamiraɓe rewɓe
yo ngar toon to Iowa ɗum noon ko woteji baɗoɗo toon e mois de janvier 2024 ɗum ko mbiyata ko woteji primaire o yo ngar janvier e ɗum noon caggal nde haali ɗum nde ne wayno ko kam yimɓe hewɓe interprété ɗum kaali mbi wonde ko kanko wi wonde ko yimɓeɓe haymo jeeyaka e état Iowa ɗum noon ene wayno ko kanko hoorema ko haalno wi wonde ko yimɓe so jiiɗi gummo Caroline du Nord so yiɗi gummo Caroline du Sud so yiɗi gummo to mbawi wonde fof yo ngar ñande 15 lewru janvier pour tawoyde woote baɗirto toon ko ene wayno ko kanko hoore makko felama hen par ce que ɓe mbi wonde ene wayno o yiiɗi wiide wonde ko hay mo jeeya ko Iowa e yo ara woota toon ɗum noon kam ko fraude ko illégal ɗum noon ene wayno kanko hoore makko ari hannde e nder ex o haali page makko wi wonde ko kanko wona ɗum o yiiɗi wiide tan ko hay sindo yimɓe jeeyaka toon omo andi ko yimɓe jeeyaɓe Iowa tan mbawi wodde toon to Iowa kono yimɓe woɗɓe kadi mbawi arde mbaɗa campagne balla gorko makko way noon wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo kadi continue haale e kadi kanko ran DeSantis ɗum ɗo wontanimo probléme e campagne makko mo woni joni o saabu ɗeɗo gueɗe ko kamɓe kadi hono kanko ancien président Donald Trump ene wayno ko yimɓe muɗum kadi kañum koyemin kaali ko wayni mbi wonde ko hay mo jeeya ko Iowa yo ngar toon to Iowa votana Donald Trump donc kanko DeSantis kadi so jom siro makko haali ɗum ɗo ɗum ko caɗele mawɗe habaruji men ha hande toon to États-Unis ko ɓuuri haalede hande ko toon ko université ji tati président ji men arnoɓe toon to congrès e ɗum noon ko settade walla ko wiyete jaabade namde caggal nde yimɓe hewɓe ganduɗa étudiant ji wonnoɓe ɗiɗon université ji gulliti wonde mbi wonde ko ndeyanaka surtout yen konnguɗi kuccite mumen taw ko konnguɗi ɗi ko ƴettaji juif en walla ko hulɓinde ɗumen walla ko hemmem saji mi hay fiide ɗumen e ɗum noon e caggal muɗum hono kanko surtout gartiɗo université mo mbiyata Pennsylvania biyeteɗo Lisa Margil ene wayno kanko hoore makko ari hannde o démissionni ɗum noon ko sibabunde no ɓe mbiri ni o jaabaki question ngaji kadi o hokkani ko wiyete ko woni sababu kamɓe koyemen ɓe ƴeftani sanction ngaji walla ɓe ƴeftani peeje holno ɓe kaɗiri gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kamɓe étudiant ji juife gonɓe toon enen gullito ko ɗum waɗi caggal muɗum hono dewɗo e makko kadi biyeteɗo Scott Book kañum hoorem kañum ardi conseil d' administration oɗon école kañum hoorem wiyenne waɗi démissionné kanko Scott o noon gardiɗo conseil d' administration o haalino wi wonde ko hay sinde yimɓe hewɓe namdino yimɓe ɓe liggoto namdino yo continue wonde hen kene wona ha do remplacement makko dañi o wi kanko noon ko joni woni tamum pour il faut démissionne siftinde on tan ko université ji tati garin toon en jaa hen Harvard university en jaa hen université Pennsylvania ɓeɗo fof ko arnoɓe jaabade namde surtout ko fate en ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa kamɓe sukaɓe juif min jogui toon walla étudiant juif jogui toon donc kadi ko hollude tan hande oɗo saaha jarni sibabude ndeɗo haare wonde toon to Gaza ko hono kamɓe juif en hollo ɓe jogiri doole e États-Unis saabu forsude ɓeɗo université ji mawɗi ɗi ganduɗa en président ji mum yinde mission sibabude jaabaki won namde won walla mbawani hollude holko woni sababu ƴeftani peeje pour rende ɓe kamɓe étudiant ji juif aji wonɓe ɗiɗo université habaruji men international puɗɗorɗen ko toon ko haare fatude Gaza toon to New York on conseil de sécurité des nations unies joɗinoma toon hannde ɗum noon ko caggal nde émirats arabes unis kañum ɗum waɗi résolution mo mbiyata draft ne windi kayit pour beele ƴewde beele kamɓe conseil de sécurité beele ɓe vota beele ko wiyete haare wonde toon to Gaza nden darto ene wayno caggal mum hono 14 membre voti wi wonde jaaɓi ene abbi feere nde émirats arabes iftinde kono caggal mum ne wayno États-Unis kañum hoɗum suuti jungo wi waɗi veto siftinde on tan veto firti wonde ko kamɓe membre uji permanent ɗi kala maɓe cuuɗi jungo wi waɗi veto ene wayno ko ɗon hankkadi ɗon ñawore haaɗi hankkadi ene wayno ɗum ɗon koko momtete ɗum ɗon noon sibabude suddeɓe noon kamɓe États-Unis jungo ene wayno addaniwi en jannureji kewɗi surtout yen koye yimɓe taw ko jeeyaɓe monde arabe mais surtout kadi jeeyaɓe puissance uji mawɗi hono kanko joɗinide toon to Russie o haali wi wonde ene wayno ko États-Unis woni koye protège yimɓe ɓe ganduɗa kala ne ɓe wiyata ko sehilaɓe mum hayso ko ɓen gandi goni koye fenade ɗum noon ene wayno ko critique to États-Unis sibabude ko États-Unis kala ko wiyete Israël no wirini ala cusɗo joofade ɗum hono kanko kadi joɗinide toon to Chine o kanko hoore makko e ngol konngol ngo haali wi wonde ko États-Unis kadi ko waɗi ko henne ɗum noon ko waydi koye kon ko welsindade walla wasde rokkude fayida hono haqqi innimade surtout yenne wasde jabde wonde yimɓe warateɓe to henne rewɓe sukaɓe warateɓe toon to Gaza sibabude ala ko mbaɗi ko hunde nde fotani haalede ko ɗum waɗi donc Israël ɗum waɗi donc États-Unis kañum hoore woni complice ko ɗum noon complicité noon ko ɗum woni won leyɗele kewɗe hannde surtout no jeeya hen Jordanie haali mbi wonde ko Israël ene wayno ko kamɓe États-Unis ene wayno
ɓe ko kamɓe dokki Israël licence yo mbarmo bela ɗum noon ko ɗum woni ko wayno ko kamɓe Jordanie ɓe mbaɗi riposté hono kanko kadi gardiɗo leydi Turquie en konngol ngol haali conseil de sécurité des nations unies no wayno oɗo saha joni wona conseil des nations unies ko conseil pour protéger Israël e ɗum noon kadi ko tuggi tan ñande 7 lewru octobre nde hade nde fuɗɗinde hono kamɓe États-Unis ene wayno ko ɓe gondi tan ko caggal Israël eɓe dokka ɗum armumaji eɓe dokka ɗum kadi kala neɗɗo bawɗo haalde ko contre Israël eɓe jana e muɗum donc ene wayno ko kanko président mo Turquie biyeteɗo Recep Tayyip Erdogan taw kadi omo wonno kanko hoore makko mo tawno kadi komi mbiyata manditare 75 ɗum noon ko mbiyata déclaration haqqi innamade hande aussi ko fati haare wonde toon Gaza nde e surtout hande sibabude veto mabɓe kamɓe États-Unis o haraleɓe hewɓe ko fati droit international et surtout henno ko mbiyata haaloɓe ko fati cour pénal international nene mbiya oɗo saha joni ene wayno ko États-Unis kañum hoore mum est ce que kañum hoore mum jogorani takkidede Israël sibabude waɗi ko wiyete en violation droit ko mbiyata crime de guerre ɗum noon ko sibabude kala koɓe jamiri oɗo saha joni kamɓe États-Unis ko Israël yo continue bombardement mum donc haraleɓe ko kalata oɗo saha joni ko Israël hawnaki États-Unis kañum hoore mum takke ko fati crime aji de guerre e oɗo guerre gonɗo toon to Gaza habaruji men international ha hande toon to Ukraine e tugnadi kadi ko radio France international walla ko BBC haali mi mbi wonde ko kamɓe ɓe mbawi hande werlade ken wona temedere yanande ɗum noon ko janande gummiɗe weeyo ɗum ko avion ngaji men belto ɗum noon ko caggal kadi nde kanko joom suudu gardude leydi nde haali koɓe wiyaɓe yoɓe mbaare haaɓe laaɓa ɗum noon so tawi kadi balle gummotoɗe toon leyɗele ko mbiyata tukoɓe ballaniɓe kanko joom suudu gardude leydi biyeteɗo Olena Zelenska o haali o wi wonde o wi gongira e gonga eɓe cohli ballal ɗum haala o wi wonde kadi o wi ko ɓuuri raɓɓide ko ɓe mbawa tampude haaɓe needi par ce que so tawi ɓe tampi ɓe natti haɓede kamɓe koyeɓe maaya e nder kadi miijo makko ko haali o wi wonde ko aduna o kadi fotani tampude pour walludeɓe o wi kadi so tawi ɓe tampi ɓe mbi ɓe ɓe mbawa walludeɓe tan firti ko wonde koɓe jiiɗi koɓe maaya ɗum noon e firti wonde ko ɗum ɗo fof ko jaabowol caggal nde kamɓe toon to congrès mo États-Unis nde ɓe dartini walla nde ɓe bloqué kala ko wiyete balle walla kala ko wiyete haalde ko fate balle wallude Ukraine ɗum noon ko ummade Amérique ɗum noon ko kanko konngol makko kanko Olena Zelenska ko habaruji men international toon to Niger hono kanko général Abdourahmane Tiani o wawi yillade toon to Togo ñande aljuma hanki 7 lewru décembre ɗum noon jillu makko toon to Togo ko caggal nde gardiɗo leydi Togo biyeteɗo Faure Gnassingbe kañum hoore mum neldimo invitation yo arton ɗum noon kadi ene wayno kadi ko kamɓe Niger ɓe ñaguinoma kadi Togo sibabude caɗele ɓe gonni oɗo saha joni sanction ngaji CEDEAO ene fawi mabɓe e surtout kadi sibabude wonde ko ñande dimanche woni wonde kamɓe CEDEAO ɓe jogori kadi rendude toon to Abuja pour haalde ko fati sanction ngaji o haalde kadi yimɓe mo ganduɗa taw ko yimɓe wonnoɓe toon taw ko yimɓe Niger naɓe wonnoɓe toon wonde huccire mum o wi wonde ko caɗele bawɗe wonde foof ene waɗi toujours kaldigal bawgal dañede ha ko wiyete ndeɗen caɗele degle ɗum noon ko andaka taw holko kamɓe Togo koɓe jogori wadde kono noon e tugnadi kadi habaruji gummiɗo toon noon kamɓe Togo e Niger ɓe jaɓodiri wonde ko Togo ma uddiɗo ambassade muɗum toon to Niger ɗum noon ko jonte garoje ɗe e kadi kanko gardiɗo leydi Togo kanko hoore makko kadi mo yillo toon to Niamey lebbi garoji ɗi andaka noon holko jogori haldude ɓe liggotto ene taw ko yimɓe jeeyaɓe e CEDEAO tawɗo mo jogori tawede boto muɗum janggo toon to dimanche toon to Abuja eko jogori haale toon surtout kamɓe CEDEAO koɓe ɗaɓɓi e hande woni ko hono kanko Mohamed Bazoum gardiɗo leydi o nangaɗo toon hande toon to résidence muɗum to palais présidentiel kañum e joom suudu e ɓiyum gorko yo goppe ko wawi wonde fof ene wayno ko janggo dimanche kamɓe CEDEAO ɓe jogori kadi rendu toon to Abuja ɗum noon ko toon to Nigéria pour haalde ko fate en sanction ngaji contre Niger walla gueɗe ɗi ganduɗa en baɗɗe caggal nde kuddita o waɗi guila ñande 26 lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi 27 habaruji men international cakkitortoɗen ko toon to Mali ene wayno ko tugnadi kadi habaruji ɗi radio France international habri hono kamɓe mission gonnoɗo toon to Mopti taw ko mission mbiyata MINUSMA ɗum noon ko dadiɓe Nations Unies nelduno toon to Mali wallude Mali habde e waɗ boniyankoɓe kadi yamiraɓe yo jalto leydi ndi ko adi 31 lewru décembre ɗum noon ko ɗaɓɓande ummade kadi kamɓe ardiɓe leydi Mali oɗo saha joni ene wayno ko mission base mabɓe gonnoɗo toon to Mopti ene wayno haɓɓi kayko mum hanki aljuma ɗum fama tan kamɓe koye mabɓe ene wayno ko yimɓe hewɓe mo ganduɗa hoddiɓe mabɓe wonnoɓe ɗon
walla yimɓe kadi ganduɗa wonnoɓe toon hohoɓe toon to mofti won hen keeɓi kadoji ha heewi ɗum noon noɓe mbiri ni henna kadoji ɗi henna wawi wonde hen saji frigidaire uji télévision ngaji kadi farde bureau ji ɗum ɗo fof ko kadoji yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe liggotonoɓe toon jeeyaɓe dadiɓe wiyeteɓe casque bleu taw ne waɗi hen sénégal naɓe ne waɗi hen togonaɓe ne waɗi hen jeeyaɓe togo ne waɗi hen jeeyaɓe égypte walla jeeyaɓe de bangladesh kañumen gonno toon ɗum noon ne wayno ko kamɓe kadi base mabɓe gonno toon to mofti o ko base ɓurnoɗo wonde banɗo fayida e base uji sappo e ɗiɗi gonnoɗe toon e leydi Mali. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar sifti noon tan hannde ko aset jeenayi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaɓi men gartu.